caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alaihi wasallam bandiraɓe wiyoɓe mbimi wimi hay wimaɓe tawreɓe nder johli dunde babadam musidɓe fulɓe darinoɓe frontiére ndimago de kadi basal lumbu tawɗum ne wonno jaam hiire mon jaam yalla yeeɓiyankoɓe suuɓiɓe Piindi TV ngam humpiro ngam manan didonno ittude yewende min mbi on salamu aleykum rahmatullah Laana kange kawje kalis jonnu ko Yontabe leñolam Laana mon Yontabe manan didorno artino adorino addan don sifa e tarik manan didorno fure kumba sifa e tarik fulɓe hanki gandoli en calmini fulɓe ɓe en calmini manan didorno wurɓe cahande kosade ñalloɓe mboyi jofte nder pundi ɗisa ummorade ɓundu kumba bannandu Bou Malick Sy Daouda Boucar hayti lowri lombide genar e dade geloɗe nokku heeɓi Demba Gallo Demba Fate Demba Gallo feri laami galiyaɓe heeɓi feri laami heebiyaɓe mbatu feri laami mbatunaɓe yirlaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi ta andiraɓe Binta Aram Boy ɓe gawani beeje dasade dowlingaji worɓe fulɓe susɓe sasɓe darinoɓe frontiére nimaɓe ha ferlo e asiboyl ha jolofe gueredi ha law Samba lawani mere haza salamu aleykum Laana kangene ɗo noon manan jiido noon ndeɗo yewtere gorko mo garle belil nebam garle seɓɓe yalalɓe saɗanmaji ɗaman keelere Moussa amnara bayla Booli Abdoul Haroun walla Moussa Mamadou Kouli Babali Bohol Madi Cankoɓe Sindiou Garton walla mbiyon Moussa Ña jeyniyanko mon hen manan jiidono ñeño mon hen moderne hasa salamu aleykum mo yettani sababu noon manan jiidono wawa mande jomiraɗo subhanahu wa taala sababu ko holo cewɗo mo heege sewnani belarare fiye o becca e goto susa wiɗo fayinde wononde fojinde ala jiiɗo mo moƴo nen gueddade maymuɗo kanko woni tan arɗo guerlel manan jiidorno waɗi koɓe mbaɗani sakkiriɓe manan no didor idiɓe dirani kono sakkiriɓe ɓurani Daouda Moussa Baydi Malla Moussa itta hoolare resna ndeɗon hoolare meeɗa bonnira e saaha goto il travaille beaucoup mais il parle peu kanko woni Daouda Moussa Dia min mbi minen min ngala gable makko nagge wawana ladde sona albarka min mbiyata mo manan didono gorko mo wen posiyal faydagal nanɗo mbarodi damga alandi kullon fof manan didono ñande woore dewi ala tusgel darade falo becce walla firo becce wiya manan didono min ɓuuri gayde fayida walla min ɓuuri ɗum jamaragal il parle peu ko haalata ko hewade kono golle ɗe manan didono simtude ɗe no goro walla wona huude weeɓore albarka faydagal gandu mo juuyi keeƴi olo mo taari ɗo yana ɗom kamin mbawa haaldude golle Daouda Moussa Dia leñol pulɓe ngol nanat mboɗo gollana leñolam kono mi fadani haydara panmi hen ko leñol ngol yiye leñol ngol dada leñol ngol ɓuura ittude jewdam fi sabilillah waɗande leñol ngol ɗum tan cabbimi hen kono yo Yontabe cinke yo manan didono pinal e fina tawa fulɓe yo yaltine daare yo jamiren men hanki manan didono golowol mum gubbite gam sukaɓe hande daña joɓare janggo yonta fof e hollidere mum kaddu en calminimo ɗo wawi tawede eɗen gandi manan didorno kala ko dañ ko Pulaar o ɓurnimo albarka fayidagal seydi jaama hande noon manan didorno jumporen koye weyndu mawdu walla manan didorno nanden ko rogere teddude aɗa andi manan didorno fuuro foof nene yeeɓa e oɗo saaha manan didorno wano Yontabe haɓe gandi manan didorno no paaɗen hande gorko manan didorno joom ɗiɗon pucci ɗi ganduɗa hande aɗi cinkore ndeysan gubitoji gilla gulle manan diɗono gawoji guenale tambiɗi kira meeje ndeysan ɗi goni pucci dodimo teddugal meeɗa rotade manan diɗono ngal ɗon teddugal ɗo mbiyatno mayde naggue mbaɗɗo puccu jongi diwgo nder fuura kono hande paɗen koye oɗon gorko deniyanke jamaragal en tawi mum kono kala titoltoɗo jamaragal manan diɗono so ari makko ɗo wonata deer gando paɗen koye Samba Guilaji Bocar Sawalama ɓiira jaam koli tengal Samba Guilajeji kono en gerta e Samba Guilajeji manan didorno woni kanko Guilajo noon ko Guilajo Bocar Sawalama Boubacar Sawalama ɓiira jaam koli tengal jeeji o woni yummakko sa nani jeeyi yo tan ko yummakko woni jeeji o Guilajo woni Baban Samba Guilajo jibin ɗum manano didorno ko jeeki bammo ko joftina ko yummu kono ko Guilajo Boubacar Sawalama yer jaam koli tengel hande fulɓe nana gandoli en calmini noon manan didorno ardiɓe ne Piindi TV en jejjitaɓe de ndeysan albarka fayidagal liggoroɓe Piindi TV kadi en calminiɓe albarka fayidagal alaji gandoli alandi ndeysan ko yiɗi toon nula toon enen daari ne jaɓi ɗeɗon pele manan didorno yo Pulaar ngu yaaru yeeso walla yo Pulaar ngu yee gerten koye wolde Bilbassi
ala nden wolde wuli jaw ala wolde nde curki woni ceerno ɗum ko on go curki woni ceerno kono manan titorno waɗi ko ceeɗu ñeelelu woni sécheresse saison sèche woni manan tir ceeɗu ñeelelu min wima noon nangene fijere mbiɓe ko ñanen manan titorno worɓe ɓe jaggodiri curki woni ceerno manan titorno dure cabbine leɗɗe ene ɗamini manan titorno tew ɗo manan titorno jambaro yaran mayde yaran gurdam ƴessa kasan ko waɗe gafaki mum gorko worɓe ndewi so worɓe ndewi noon ɓe ciftorta albarka faydagal wolde nde noon manan jiidorno waɗi ko 739 1739 e wuuro e nder fuuro manan jiidorno wiire ko jowol worgo jowol ko ɗiɗo wuude ko rew e ngol woro jowol saare wajjuɓe ɗon wolde nde waɗi en calmini jowol naaɓe eɗen gandi seɓɓe ɓe manan jiidorno tewe ɗon wuulo wojje ɓowlo ɓuuɓo manan jiidorno geggoɓe dinguiral alde Allah jeerede Allah jiganduli addi haala ka walla hol sababu manan tiitorno wolde Bilbassi holko addi haala ka Samba Gilajeji laamimo itta kono holmo itti manan tiitorno laami holmo itti Boubou Moussa kono holmo Samba haɓi konko haɓi koye konko Boubou Moussa Hamadou Silma ko camabo gadiaba soɓuguru hatta kono so lamɗo darima togge ɗo noon hankkadi ni woni fe walla gasirde manan tiitorno laamu diine en koɓe nena gasoya sabu duuɓi nogas caggal mum walla duuɓi capanɗe caggal mum taw gasi manan tiitorno laamu almameɓe ari annana haala rogere manan tiitorno nanen koye fayidagal yimɓe ne kaɓa taw gañodirani Allah tagui ɗeɗon guettare manan tiitorno ɗe gara ɗe neɗɗo walla ɗe gara hakkude yimɓe mais so gasi nan gasi gando nde ɓe jaggodiri manan tiitorno ceenel Bilbassi walla ceenal Bilbassi jowol worko holko yiya kono manan tiitorno jamiragal feeñi ñana hen alani gorko pucci makko ha joni mbasore min wima mbiyata ɓokkil afa baraji kanko Samba ɓokkel hol wiyoɓe ɗokkel wona ɗokkel ko ɓokkel so wiyama ɓokkel tan manan tiitorno ndimago mongo ɓokkel ɓokkel ndimago mongo samuli mais hol ñande hen ngo waɗi manan tiitorno ñande Bilbassi hol ndimago ngo waɗi waɗi koye ummulatoma ardi deni en ke waɗi mananta elage baba gay sen jongene haalɗo alandi hasar ala hen kono hol manan tiitorno lefol ngolo fena no hanki mana no tiitorno fulɓe segu walla fulɓe masina manan tiitorno piyete no seyguelere walla seyguelare no fulɓe ɓe piyente no poyi alani kala jonta tante hanki ene jogui lefol mum ene jogui manan tiitorno lefol ngol yimete ananani mi haalanma noon haade men yaade e leppi ɗi kalen leppi fulɓe dañi manore e nder Afrique wiyam ko holɗon leppol Alpha Yaya hande mbiyata jaaje fala mbarago lamɗo mo ñaldata e kawaɗe yeɓɗe sakke baylo sefo ɗum jooɗo e mamlam leppol dañgol manore lefol ngol nde Amadou Sékou Coutouré manan tiitorno ari e laamigo laamu manan tiitorno Guinée Conakry e oɗon zaman wonno 1958 nden Guinée heeɓi indépendance nde indépendance o ari e oɗon saaha manan tiitorno o wi ko jeehe ƴeew hen holko weltinde ɓiɓɓe manan tiitorno Guinée naaɓe holko fellata walla holko fiyata ganda ko ƴiƴam mabɓe kam fo dara walla ɓe jogo faydagal holko watta ɓe motivé davantage ɓe jii ɓe jiili ɓe gatti ɓe mbi jeeyde sora ngol ɗo le fot sogol fiya fof manan tiitorno ɓiɗo pul daro alande Guinée manan to fulɓe ɓuuri hewde Amadou Sékou Touré jaɓani win duttuɗe ɓe duttiɓe manan tiitorno ɓe gaddi même chose lefol ngol ɓe gaddugol ngol ɗon lefol tan manan tiitorno woni ngol ɓe jii ɓe gartiri ngol manan tiitorno ɗiɗe ɓol ngol Alpha Yaya kalma ko Alpha Badam anani haala lefol ngol fiye ɗum saabi ha joni hymne national Guinée ko ngol ɗon leppol Alpha Yaya jaaje fala mbarago jaaje fala mbarago kare siragal makko e wondemo manan tiitorno dokko jawdi dokko ha heewa kanko Alpha Yaya karma ko Alpha ɓe mbino jogui hulonde hol siforiɓe ɗum noon koɗon yaani Alpha Yaya kalna ha lefol ngol hol lefol manan tiitorno mo deni en ko rokka so ngol fiyama manan tiitorno ganda jiiɗo ko Samba Gilajeji woni laguiya leppol saɓɓe noon manan tiitorno no jeeya hen jeeri kolle leppol saɓɓe ne jeeya hen manan tiitorno ñawla kamɓe jeeyi ɗiɗon leppi
so fiya ran manan didon to mutira no pullo fierta ne manan didon no puy wala fine fantang wala fine njaru njaaji yamum dilla alaji mbaare dia gando lagi o manan didon no samba jebere samba yimi don kono ha joni ari artisabe manan didon no jul fu ko wayno pap jufen enen dewe lagi mbadum reprendre taw ritme mum taw jarmu nana samba jebere samba yima samba esa golo wole mo haalibe mun fo kalen be men manan tidono be bula be mera bureti albarka faydaga ko 700 manan tidono holko addi hare mabbe kanko konko bubu musa holko addi hala ko bubu musa joni mo woni laamu welgu gandoli laamu bubu musa e jappere manan tidono deniyen kobe woni laamu welgu laamu yondu comme no laamu manan tidorno tan Hasan Sadio tan sambali maram sambali labba ma tegel nawram dul ma debbe wala nawram manan tidorno to ngiji don sirmari wali jomba sire dara dama boy coyo na loje veli ngare somon maki kumbu cimbo wala maki Muhammad salba alandi me halan ma non salbe boyde lam gele farmar sal debbaaju ire non jibini jaten njaay don manan tidorno yalti be non jolof Bourboyen koy men gal le ñongol jogion he so fulbe jebi manan tidorno mballi le ñongol wallahi ma fayda gal yi sabu fulbe kalto kenno jaasani jarama Dawur Musa gandoli ndebe jaggondiri manan tidorno chenel Bilbassi e siftinda joni kalten ko holko rendinibe laamu Boubou Musa laamima manan didono no feccene resna manan didono e ben jeabe hen o ma resna dumen mun fo hokki o jele mum e der laamu he comme mana comme no wiire remaniement ministériel Amadou Ba wade premier ministre Abdoulaye Daoud Diallo directeur cabinet ko wayno kono debbo manan didono mo ciofe law dam do wuro jak boy wulunde bojil tala wole woni manan didono Aissata Moussa Tall ala no debbo manan didono hol postoji di hokka e Sénégal debbo meda arta dum sona kam wallahi ay film mo wono Bamako avocat manan didorno mo bonnani robbu noir mo yawani robbu yawahi robbu noir Aissata Moussa Tall kanko jode laamu ha boyi tilamu go totti wimi yona islam manan didorno podoro wokki dum Racine Sy wimi yahan élection locale ayduma ay golle Aissata Moussa Tall duubi sappo e go omo yaari duubi sappo e go 11 ans o yalti gal Bamako fay lycée John Fédéral Kennedy ko ni ko takap ade on diplomation ari hebde bac mention comme no manan didorno le géant du Fouta Toro wimo le berceau la source kanko ni manan didorno Haroun Moussa Dia bac mo dañ Saint-Louis alandi la yalla so yimbe biam porol funtabe ko di fo manan didorno oron gando nde wonno professeur nda arde kala sawi c'est encore dia professeur so ari tan yero ko c'est encore dia ko kanko de manan didorno wori kadi meir non ko kanko de jitti meir woni Haroun Moussa Dia Saint-Louis ko kanko de kadi jitti meir alla manan didorno jingani kono manan didorno den jingere nde hokka tagani mo bewda haw yejire kanko no holon ko kuran fu furan kagal weltam are mako fu furan ko burnimo yalla yurmo yaafo demba amme silama nan warso bulan o wi nde yimbe jehine man fo tenini furanko won ko tenen furankobe kono manan tidon non Haroun Dia dawide tenen furankobe président anana nde wolde nde wuli nde no kalten Bilbassi wolde nde wuli nde o wi ko makkine wona gummido hawten haydara wa hawjini anana jijam hira albarka faydagal e odon zaman manan tidon no aleji gandoli Bilbassi manan didorno fecca samba gilaji hokka e odon saata Bamako yalti adun kanko samba Bamako yalti adun o feccana musimo ari o nandi wiya feccere nde gasi ko wiibi o woddi malde safalbe arde manan didorno ittude laamu Boubou Moussa mais hayde Boubou Moussa iwi nde Boubou Moussa iwi adda yolomto konko Boubou Moussa o non Moussa o wona gorko ko debbo an luuri fof indirno bamu luuri fof indiram bamu walla indira yummu
kono haydi manan didorno mo mam faari mara wadda wele ala mbiya fa wadda wele minen min mbiya fa wadda min mbiya fa min mbiyan fa wadda min mbiya ko fatimata wadda wele on seydi alaji mali de mam ousmane yaltata aduna nde yaltata aduna baban manan didorno seydi alaji mali o ko garowo garewo ginniremo ceerno men wiye ceerno malik sow seydi alaji malik ari innira manan didorno innira ceerno malik sow ya malik si moƴo demba buuna mam ousmane doga samsidine si haɓundu kumba bondu malik si dawdo bukar baban joom bone kaare joom sakar yallah joom aki joom manto vert ndeysan kanko woni manan didorno Serigne Babacar Sy kono afo makko wona Serigne Babacar afo makko Sidi Ahmed on woni mo hokki tuuboɓe aha alan tuuboɓe ngari ni Seydi Alaji Malik ɓe mbi amin jiiɗi manan didon ɓe min jaadi guerre eɓen jiiɗi eɓen jaadi guerre kokkamini almumma wala ɓe bibi janamɓe somono hokko kono kokkami on ko ƴiƴamam o hokkiɓe Sidi Ahmed on woni afo makko on yaade mabɓe on artani nde welti aduna 1921 men manan diɗonno nden Serigne Babacar yaari 35 ans duuɓi 35 kañum ɓaɓi nguɗol laamu e siftin Serigne Babacar Sy jibna hirano ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati joyi 1885 ɗo Saint Louis aɗa ɗo ardim poste Ndar wona toon paɗen gandoli paɗon Bilbassi nde Samba Guelaji namdi wiya lamugo gasi woddo e malde manan didorno e safalɓe defte kewɗe noon kaali hen albarka windiyankoɓe fulɓe renɓe tarihi men en jarnimiɓe fayidagal windiyanke fulɓe noon walla windiyanke furankoɓe sa haali a yijita gorko mo Ganguel Soule Samba Diom Rasoul Samba Diom Ali Samba Diom manan didorno heddi e ɓoggel Ali wiya ɓoggel Ali padduane heddi toto rew woni boyto worga awa tamroji do san hanaji mbaɗani sénégal ndisa Samba Diom manan didorno jooɗi guuri ya guuri ki Samba Diom Soule Samba Diom manan didorno heddi Ganguel kam fof manan didorno min jalti koye Diom Aliou albarka fayidagal woni Cheikh Moussa Camara ko windi o ala bindu ɗum e Fouta ala wooda Cheikh Moussa ko waɗe manan didorno en jettima ha ɗo en jettima ha rawdo ɗo en jettima ha bibliothèque ɗo ko waɗe manan didorno histoire fulɓe ko walla ko winde tarik fulɓe ala bindu o sinci ko heewi noon so wonano bindande makko ko heewi manan didorno sagga walla ko heewi tekma zugrol albasatine jando albarka en calmini manan didorno darul alhaqul mubin en yeeron manan didorno worɓe tambiɓe tarihi kono ala ko weliɓe safiɓe sowona tarihi futtoɗo wor tarihi o moƴƴo saabu hanki majji tan janggo andar fayre ha so hanki majji janggoro fayi hay goto kono en calmini yummo leñol jiɗɗo Piindi TV jiɗɗo liggoroɓe Piindi TV o wiire manan didorno ɗesan nen lelɗo si sawade ɗesan yeeri ma mo yarani debel bacca balomaji gaari ma tan jaltaɓe tikkalade kaya ɗesan huma laaɗe manan didorno reena tufde nawramo bappalel aɗani bappalel ɗesan albarka fayidagal e oɗon semane manan didorno musimo o wari vengeance kanko manan didorno Samba Guelaji Bocar Samba Guelaji Bocar sawlamu yer jam kuli tengel e siftinde o haɓe konko Boubou Moussa kono kanko ko bamum konko Boubou Moussa est ce que so tawi konko Boubou Moussa hakkimo konko Boubou Moussa yumum ummi ko tiyabo ɗo mbiyata o fiyama ngal konko e tiyabo ananani haala ana woni kongi e nder Fouta manan didon wona par hasard ɗi guittuno tan manan didonno ɗi ponda ɗi dotta ala en wonno ko addi foof ene waɗi manan didon o lelni ɗiɗon kongi walla ne waɗi hol sababu lelni ɗiɗon alaji gandoɗi en jetti worɓe fulɓe kono seɗen kala manan didonno dini en koɓe haalat goɗon wuure nder Fouta haɓe cuusi haɓe casi haɓe jiiɗi haɓe mbawi neɗɗo ɗi yiɗe taw wawa aɗa yiɗe wadde hunde taw ala nder ɓerde aɗa yiɗe wadde hunde manan didon taw ala ndin jawdi kono Allah no hokkiɓe jawdi ndi hokkiɓe ɓerɗe ɗe ɗo manan didorno gural Soule Boubou Gaysiri dewal sawlamu yer jaam kolitengal andi hol toon tawe nder Mauritanie kono cikka ɗo e nder Sénégal ɗon woni waali jattang ha ndeysan wuro Ceerno Amadou Bandor wure Mbaare Sambarka albarka fayidagal yontaɓe tawi goɗɗon wuuro noon waali janta
en calminino manantiɗorno debbo mo ɓuura fayida gaccaka hanki so tawnoma konko Boubou Moussa en jaggodiri e channel Bilbassi o yahat est ce que aɗa ɗum mawɓam ɗum ko wiyete wuulo wojjo ɓawɗo ɓuuɓe wiyete jaaɓe kuure woni jaari sek sekkoro bula gando min ɓernde oɗo debbo ne hay debbo cuusɗo ayno jamboji goji wano e waloni walla data yalla wano e waloni walla manantiɗorno Aliou Sitoé Diatta wano e nder Kabrousse walla manantiɗorno Angela Merkel wano e nder Allemagne walla Elisabeth II wano e Angleterre on debbo sifre ɗon rewɓe talate e nder ñande 7 mars mbi jaɓani jimade jaɓani yawari jaɓani manantiɗorno hoynede o debbo Diary Abdoul Seck ene mante ɗon albarka faydaga debbo ceɗɗo inna wiya ɗon mbeñu ganna Samba Yoɗo Yacine jeeje holle bidde felle nango kuri cuuɗi taw ko saɗimo saɗaka ñalade jeggi Mariam Molo Barago Kuɓɓa Mañol Tongel mbeñu ganna Samba Mariam Molo Barago manantiɗon ko Daaro Wullaji Nayɓe albarka faydaga golo wala hanki kono ɗen cimta hande konko Boubou Moussa manantiɗorno Samba Guelaji nde Guelajeji itta nde manantiɗorno Boubou Moussa itta ko konko lammina Samba lammina harne joggi ɓe kaali noon jokkodiral Samba Guelajeji tubago goto ne wiye Claude de Saint-Adon beela walla mo e arma kaftorde manantiɗorno no dañirta o naate nde ɗon haare e oɗon zaman konko Boubou Moussa ne huuɗi fori kolal ngal fori annana kolal ngal fori ma en joƴƴinɗo kolal ngal fori saabu kolal ngal fori ko toon heddi manantiɗorno wolde fori ko toon heddi on guittuɗo muɗo horma Cheikh Souleymane Baal Souleymane Racine mo Ndiaye mo Maymouna Ndiaye Abdallah Ali Eli Bana an ɗon o jiidire Cheikh Oumar Al Foutiyou albarka faydagal e oɗon jamanu manantiɗorno Moussa Samba Guelajeji ɓe mbi o fayi hirnaki omo teno e manantiɗorno kono omo heɓiro ngam wara o jooɗimo noon kene abboye duuɓi ɗiɗi kanko Samba wartani ha wondiɓe makko woni hen tigi ko kuɗ joom ɓokkila afa baraji joom umu latoma ndeysaan Wudure Saare golal kowal ko ñande Libéria ndeysaan sewgo lingo bonnire manantiɗorno bonnirnoɓe baraji ɗokkila afa baraji nguɗon manantiɗorno mbawgo ne wiye jirim jurum jak omo moɗi ngolɗo jibbol manantiɗorno wiye jimmal Samba Guelaji Bokar sawla worɓe holko gollide e gando ha kalten ɗo 1735 ko way noon ko way noon kono hay goto jimani manantiɗorno yooɓi fitano Samba de ala e diw manantiɗorno ko sawi mala laya arti wiɓe Samba Guelajeji hawre laja anan hanki manantiɗorno ñañɓe ndenan en tarihi men no Salba Saw Gula wadno manantiɗorno Elimane manantiɗorno Alhaji Oumar Al Foutiyou ko noon manantiɗorno ɓe mbaɗi albarka faydagal wallahi jamiraɓe en tawi Fouta somi haali tan ha ɓooyi sikke kala lañƴo tekkinto banggue mum kono wona noon worani noon somi haali tan sikki o gillami fulɓe kono worani noon saabu faydagal tawete noon karɗo no weeli yewre kolli palama hanki konna Yontabe jokki falede hande konne Yontabe ani mamulo togol ma joƴƴinɗo noon spécial rewɓe fayidinde e leñol Pulaar taw ko spécial mumen tarihi mumen haala tarihi mumen haale mo suusa mo Mamoudou Sousa no jaɓe kure mo Mamoudou nodderno wolde wiye manantiɗorno jafuɗe mo gantu on wawa suusde haala men ka a nanani mo wari debbo nafani so wari gorko nafata ɓe guitti ɗin jeddi alaɓe ceerɗo juɗɗiɗe kaɓɓo e sittorde ɗen kaɓe ceɓe wudere a nanani albarka faydagal kono ha joni ma fulɓe nan kala émission Laana Yontabe ko spécial joƴintoɗo manantiɗorno jewtan rewɓe fulɓe ɓe koñumen joƴinten jewtan en mbiɓe noon candidature o nan ɗon bawɗe mabɓe fof yo wat walla cuusɗe mabɓe fof yo ara cuusɗe yewrede yo ƴettu numéro o nan ɗon ɓe gaccirnama damal yoɓe ƴettu numéro o nan ɗon kala émission taw jomum yewte yimɓe kala ɗum tarihi mamum tarihi wuuro mum weeɓani c'est pas donné à n'importe qui defte ɗe nan ɗo recherche o e paɗe ɗe koko kaɓɓete kala nokku manantiɗorno mandirɗo kala site historique ɗum manantiɗon koye histoire Fouta jeeya ala histoire Fouta wona e Fouta tan haaɗi histoire Fouta wona e Fouta tan haaɗi ay haalan joni haala waljantan tawere rewo woodi boyto worgo awa tamoroji josa nanaji mbaɗa sardin ngaji Allah ko waali rewo jontaɓe en mbaali rewo jambaraɓe en mbaali ten Youssouf Gueye en jiggo tafsir en murtuɗo Jooɓ en Moustapha Booli en
mayde tan wayi ni kono manan diidorno mayde wawde ni ɗeɗon gol wala jejjita Bilbassi fuɗi 739 1739 ujunere e temedde jeeɗiɗi capantati jeenayyi ɗon fuɗi kono en calmini ceɗɗago e kuuɓal pulago e kuuɓal en mbibal barka fayidagal ko memma e mabɓe fof tawi garmago saɗi ma en gadduɗo rewɓe fulɓe yontaɓe yiɗɓe manan diidorno pulago tiiɗaɓe pulago kono sinkoɓe pulago bawɗo fof ɓe wat en galna paddal hay goto sabu ko jokki leñol ngol ko jokki taarika leñol ngol tambi leñol ko taarika tambi taarika ko ɗemgal gando jogoɗa hono Cheikh Oumar manan diiɗoɗo mbiɗa ala taarika walla taarika ma ronki yo haal jogoɗa homno Samba Guelaji mbiya ala taarika ma haal jogoɗa Cheikh Souleymane Balde taarika ma ronki yo haal te haaloɓe taarika oɗon nanɗon gandol yeey on ko ɓendani leñol ngol ne mofti yontaɓe tiiɗaɓe koye mumen kono manan diiɗoɗo dariɓe darde manan diiɗon wonde fayida ɓen ɓe ganduɗa noon ko homti ɗumen weeɓani ala weliɓe noon yoɗiɓe sona pulago aɓe tawe nder johli duni babaɗamen aɓe tawe manan diɗon noon France aɓe tawe Gabon wuddu leydi aɓe tawe États-Unis d'Amérique ɗo noon e noddi manan diɗon noon Mariam Sy debbo wawni hoore mum Allah walli Mariam hono oɗo debbo no arni alɓuran manan diidorno yummum Isa ayi ko jomiraɗo subhanahu wa taala windema koye oɗon suratul Mariam ayi ko jomiraɗo haale Mariam oɗon noon fecci so tawi neɗɗo nattotoro mum gueɗe jeeɗiɗi Mariam sertitoro mum gueɗe jeeɗiɗi kaari siragal e gandal kono e peewol nundal kono arte makko manan diidorno Allah fagguinimo tawede dowlaji dentuɗi kono manan diidon loggade ngal ɗon ndemgal ene wiya hello Allah Mariam waɗani noon welim fof pulago ngu woni ko safi mum en mbiɓe noon paddal alanaɓe rewɓe fulɓe worɓe fulɓe yontaɓe jiɗɓe taarika guure mumen yiɗɓe manan diidono taarika mamiraɓe mumen yiɗɓe taarika mumen yiɗɓe sinkede fatabarakal laana yontaɓe nene toujours fof jolat manan diidono labalana kalman buppende jegui decce kumo gadi baali Hamadou Moussa ƴengta to yarata ene jogui aw ƴangal gando so labalana taccinima manan diidono fam goro fongo ka jettono ɗo koye gardugol noon manan diidono mabum bonane ma bago aɗa andi to jeeya o jeeya ko juli sama mayel jeeri maayo Allah malango ɓeɓi ko julli wona maayo wona bandum maayo ko cangol jogoɓe callungol manan diidorno wuppoɓe wuppa liire ciibi kosam baaɗi manan diidorno keccam gelowɗi capantaro tato nulono yo ƴogoyi capantaro ɓe gerti tato ɓe keddi toon wiya joom maayo en a nanani koye ɓen ɓe gummi tantiraɓe juntel jabago nango feena ɗon waɗi liaison wondude manan diidorno joom maayo ɗon waɗi liaison e cubalago jongi digu nanɗon mabuɓe manan diɗo ngal ɗon ceñirgal utti ɗum manan diɗono koye oɗon neɗɗo maayo saabu joom maayo nengnoma kanko manan diɗono juntel jabango en jahani toon gandoli paɗon Bilbassi ceeɗo ñeelelu ɗo curki wonno ceernowo manan diɗono durɗe daari dow ene ɗamini manan diɗono woɗɓe no mayre carte o yaroɓe mayɓe ɓe jaarani gurdam ƴettuɓe manan diɗono foof mumen koki ɗum jamaragal janggo jiiɗa simtinede saabu eɗen gandi ñañɓe ma kalto kayre joguino welata tanen worɓe fulɓe dogano jomum manan diidorno darno nguɗo ndimago cinkal waɗe e mayru coɓoji ɗi manan diidorno farama waɗe hirko waɗe yeɓɓe sakki baylo sefu ɗum jooɗo e mamlaba holko wiya ɗon nguɗo ndimago holko sinkingu jongi digu ngu ɗon aroyi mayde naggue mbaɗu puccu ngu ma waɗde ha parande naggue e maya ɗum wiire ko mbiɗen hande fête jomum ɗanno arta wiya kaari waɗa bottade ndi wona hande fuɗɗi de fuɗɗi ko guilanki o Samba Guelajeji walla manan diidorno ɗo jambaro woɗɗorno ya nayyi men ɓamama walla keeri men bonnama yaaha fewnir ɗiɗon nayyi fewnir ɗiɗon keeri arta so arti manan diɗon ndew harni mon fof woynima kala mbano wiye manan diɗon noon so tawi komi san tan Abdallah Samba Saɗa Malo ma bo wiye so tawi komi tan juntel jabang nango feena ya barke manan diɗon no ceñirgal sa yeehi ya jaaji mon fof woynamo min daji men gassi gandoli kono fulɓe nanat Bilbassi ko noon worno holto wattidi en mbiɓe manan diɗon no siwiɗo ha yontere fani sallahu lamɗo jaɓi holko addi har nde holto konko Boubou Moussa wattidi holto Samba Guelajeji wattidi holto laamu dini en koɓe wattidi en mbiɓe noon alanaɓe paddal ɓe mbaɗa contacté manan diɗorno kala mabɓe jiɗɗo sinkede spécial mum waɗene taw spécial kayre sinke Samba Guelajeji en ɓenni kono hol wuurɓe ha hande jokkuɓe wadde gol payiɗiɗe yetti gurɗo kañum woye mayɗo jettu nanan diɗorno neɗɗo taw mayani saabu golɗe mayra noon albarka fayidagal to karallagal to noon en jetti
duudu kat taniraɓe almami abdoul kudi kummo buuba hojoji draman badio fadel jeliya abdou sire lamin biram découvrir ko el kowri jolti jabtori suru buuba foli barak foli lamu barak foli jimɓe ceegan duudu kat moƴo ibrahima kat yettamo juurama kono en calmini gorko mo guijilon sirimari gay sirimari waali jombali sire dana deba ɓoy coyo an ɓe nanɗon ala guijilon ala fiti guijilon darta guel ɗo lekkel manan diɗon mbiya ko lekki guijile guijil ɗe soɗo kewi wiye guijilon an ɓe nanɗon an ɓe nanton ceerno aliou manan diɗon ceerno aliou ceero yero bal nanton jeynoɓe e duppal pirsaño koura ma en garoy hen gandoli fof ma joƴinɗo en calminimo wiire ko abouba fatabarakallah alaji gandoli yallah ken yiide somen paaɗo kono en calmini mabomo sabahe bolere yolora e bottare guesse wiire kismas bonna en ndeysan ala mbima ñeño so ambiren heeƴi albarka faydagal o ambaɗi si sawade en calmini men juuri men calmini yeeɓe en ko Piindi TV en jetti en mani en manti dawol Moussa Dia mo juu geeji yolo mo tari ɗum ñanɗom ko eɗen mbawi haaldude haal mabɓe ñallen ɗo mbalen ɗo kiren ɗo woɗɓe gara ñalla ɗo mbaɗo ɗo kiiɗo taw gaynani wawa gasde damga mama damga lemmude ne seydi golle oɗo gorko tukkal ngaari ngelowo suusa walo bowol huuɗo walo bowol ñowde ndi gueɗe joyi gallaɗe jeegom sawano hulɓinima bandira musidɓe tedduɓe yeeɓi en ko Piindi TV Allah jarama on jarama